KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama en jetti jomiraɗo no fewi nde artiren hande kadi ene hawri e aljuma jeeɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati gam filande on ko sifa e kelle gadane robine jayneji leydi Sénégal walla mbiyen revue de presse mo kewɗon hebde e kala saaha hande noon jayndeji leydi Sénégal kañum foof ene mbawi wiide ɗi garti e ngal potital mawgal bannogal toon to Diamniadio hanki woni forum invest in Sénégal mo ganda kay Sénégal udditi deme mum e pallanteji mum foof ko fate banggue investissement ko way noon horeji leydi ndi en ji e gardugol makko won ko nguɗiɗi suuti toon ma en gartu hen e goɗɗum ko ganda kadi on invitation walla gon bisgago ngo aya o habrirde France 24 waɗi e omo ganda horejo lande Pastef o Ousmane Sonko won ko nguɗiɗi suuti ɗum noon foof ene jeeya so rendi ko arti e nder ɗiɗon jayndeji joni ma ngar e facciro ngo. bandiraɓe musidɓe tedduɓe no mbiruɗen e gardidi en gudditiran e jaynde guendire nde woni le soleil national kammene e no mbirumini ɓe jeeki ko don to Diamniadio e alhaali e oɗon investissement en Afrique ɓe kolliti noon ɓe mbi ko Macky Sall e yidde mum tigui rigui ko beele e ɗum ene wawa waɗede partagé rende no hanniri ni ɓe kollitino kadi vraiment horeji leydi ndi suutino hen konngudi to banggue partenariat jokkodire e ballodire nde ganduɗa kay taw ko timmuɗe baɗɗe kadi haqillantagal eko way noon kadi e waɗa potal goto hen foof wawa yiide hen hoore mum ɗum ɗon ko konngudi ɗi ganduɗa kay horeji leydi ndi suuti ɗum ene tawe e nder nde ɗon jayde guendire nde le soleil national kono kadi won konngudi teskaɗi ɗi gandanɗa hoorema horeji leydi ndi heeɓi sutorde toon e wiide wonde kanko caggal nde gayni e mandat makko e nder leydi ndi so tawi gayni de kanko ko ɗo e nder leydi ndi o jooɗoto o wona gummotoɗo e nder leydi ndi ko ɗum saabi o wi wonde je ne quitterai ni le Sénégal ni l'Afrique kadi o haɗani ɗon tan o holliti wonde omo o hebli ngam wallodirde kay e jogorɗo ardade leydi walla jogorɗo lomtade mo so tawi jomum jaaɓi payen e jaynde Sud Quotidien ne kamɓe ɓe garti koye alhaali tigui ko fate jeygol walla wasde jeeyede e ɗiɗon sumgoji tijjaɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi woni élection présidentielle 2024 ɓe garti hen de e wiide kadi ɗiɗon konngudi ɗi ganduɗa kay Sonko hankide ɓe mbi wonde Sonko ha joni ene heddi e to heddinoɗo ene jaggi e to jaggunoɗo e konngudi ɗi wonno e dow majjum ɗi ha joni kay ko hen tan heddi e wiide wonde Sonko droit dans ses bottes e wiide mo noon kanko Sonko e hollide wonde o wi ko ma wat kawo mawɗo mo ganduɗa kay e nder leydi ndi kawo mo hay goto wawa sifade ɗum omo wawa andude holno ɗum jogori wade so tawi kay omo ganduɗa woni Macky Sall yiiɗi ko haddemo wadde candidature makko ɗum ko konngudi ɓurɗi mantinade ɗi ganduɗa hay Ousmane Sonko suutini ɗum hanki e France 24 jokken e jaynde enquête noon kamene e dutti ko toon to Diamniadio e oɗon forum invest in Sénégal ɓe kolliti noon ɓe mbi ko Macky Sall un électron libre ko hollide tan darde horeji leydi ndi e oɗon alhaali tigui rigui horeji leydi ndi e hayni e investissement ji leyɗele Afrique e ko way noon
fof horeji leydi ndi arti hen hanki ɗum woni ko teska toon tigui rigui no hanniri ni kono kadi goɗɗum ko tawete hen ɓen ɓe ganduɗa kay ko F24 e kuccidiral mabɓe e jaydiyankoɓe hanki ɓe kolliti wonde F24 de ko hande ɓuuri ɓornade paɗe mum haɓɓude kay dardorde mum ha tiiɗi nde wonno haɓe gandi combat ji mabɓe haɗani tan e haɓanade 3e mandat haɓe jogui gueɗe goɗɗe kewɗe ɗe ganduɗa kay haɓe batti haqqille horeji leydi ndi kamɓe e revendication ngaji ɗi ene kewi gam wawde kay wattude haqqille o ko ganduɗa woni horeji leydi ndi ɗo e ko heddora ko beele omo hormo no fewi ko gandanɗa hoorema gueɗe ɗe no hanniri ni jokken e jayde le quotidien ɓe garti kadi koye gurdam caggal nde hooreji leydi ndi gayni ardade leydi ndi ɓe mbi ko les plans de makki noon e konnguɗi ɗi suuti e eɓɓoje makko e yidde makko kay caggal nde natti wonde hoorejo leydi mo Sénégal o wi ko wonde kanko makki ko ɗo tigui rigui e nder leydi ndi o jogori heddade hay goto yiita omo yalta leydi ndi omo yaaha banggueji goɗɗi omo walla omo wuure toon o wi kadi omo hebli walla omo parini ngam wallodirde e mo ganduɗa jogorɗo lomtademo o so tawi jomum ene yiiɗi vraiment o waɗa ɗum conseillé ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa ene tawe e hello joyi e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay ko jayde le quotidien jokken e jayde Vox Populi mbi ko Macky évoque sa vie d'après présidence o haali tigui rigui no kaldirɗen joni ni o holliti e nder ndeɗon jayde Vox Populi gurdam makko janggo caggal kay nde o natti wonde hoorejo leydi hayɗin konnguɗi kadi ɗi ganduɗa Ousmane Sonko en tawre hen e widemo wonde il n'y aura pas d'élection ce sera dans un chaos indescriptible ɗum noon ko hunde ganduɗa kay Ousmane Sonko suuti ɗum e wiide wonde so tawi wonde hooreji leydi ndi président Macky Sall waɗi hunde foof ha haaɗimo o waɗa candidat makko ko kawo mawɗo kay wonata e nder leydi ndi kawo mo ganduɗa hay goto wawa sifade ɗum ko konnguɗi ganduɗa kay ne tawe toon omo ganduɗa ko Ousmane Sonko hoorejo lande Pastef suuti ɗum jawten e jayde e Wolf Quotidien noon kammene kadi ɓe kolliti wonde ɓe mbi wonde le parasol doré et qui attend Macky ɗum kammene ɓe kalata ko fadi janggo Macky to banggue e gartemeje ko way noon en tout cas ko hunde ganduɗa tigui rigui ɓe mbi ko avantage o mennoɗo wonde hooreji leydi e on saaha so tawi o yeehi haw natti wonde hooreji leydi avantage uji ɗi ganduɗa kay nene padimo yeeso kammene de koye oɗon alhaali ɓe garti ndeɗon jayde Wolf Quotidien garen e libération ko révélation heewi wonde kono ngol hande noon ɓe garti koye alhaali leyɗele woni ko fate wonde titre foncier e alhaali kay mo ganduɗa ko haalete to banggue judiciaire ñawore e oɗon banque régionale mo ganduɗa kay des marchés ɓe mbi wonde ko mennoɗo wonde oɗon DG tigui waɗi oɗon plainte omo ganduɗa nototo ko inde Alioune Camara vraiment koye oɗon plainte kay gueɗe ɗe foof puɗɗiti ko yowte ndeɗon ñawore nde ganduɗa kay ina tawe hen goɗɗum ko tawete hen ko mo ganduɗa woni e Biram Souley eɗen gandi e o saaha mo kaldeten o woni koye juuɗe dadiɓe ɓe caggal kay nde ɓen ɓe ganduɗa ko sûreté nationale fawnomo junggo ko ñande mercredi nde wonno e hande noon hollitama o waɗama déféré toon to parquet kanko Biram Souley noon mo ganduɗa ma udditane ɗum ko ganduɗa wiite information judiciaire ɗum ɗon kay so rendi woni tawete e nder ndeɗon jayde libération garen e jayde nde ganduɗa nde groupe Futurs Médias nde l'observateur jayde l'observateur ɓe mbi ko Macky la situation inédite et les 9 mois d'épreuve ko ganduɗa kay ko heddira ɗo en e laamu ngu kanko hoore leydi e ɗiɗon lebbi jeenayyi ko darde tigui rigui ɗi ganduɗa kay ala foftare ni e ko ligguey ɗi ganduɗa kay mo ganduɗa mo meeɗani yiyede ɗum jogori wonde kanko hooreji leydi ndi en tout cas ko gueɗe ɗe ganduɗa oui il va être défié dans son autorité et dans sa capacité à prendre des décisions ko fate ƴeftude pellitte eko way noon ɗum ɗon foof ko e nder oɗo 9 mois ko hunde ganduɗa kay wona yaretede hen caggal
ko alhaali candidature ko yowte sonnguji tijjaɗi eɗen gandi ɓen ɓe ganduɗa kadi ko landa PS kamɓene ɓe ƴeftino ɓe joddinoma hanki toon to maison de parti gonɗo toon to Colobane ɓe mbi kay ɓen socialiste nde kamɓene ɓe kokki ɗum ko gandanɗa hoorema woni carte blanche omo ganduɗa woni Aminata Mbengue Ndiaye nde ruttoto yewtidde e hoorejo leydi ndi président Macky Sall ɗum de ene tawe e nder nde ɗon jayde l'observateur garen e jayde li quotidien e garti kadi koye kongude omo ganduɗa hoorejo leydi ndi toon to Diamniadio e widemo kay jaam e gandanɗa hoorema e denta e ko ganduɗa woni ko mbiten ndenka ɗum foof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa baɗɗe fayida saabu so tawi ɗum woodani ko wiyete investissement en eko way noon fof wawata wodde ɗum noon ko yidde andini tan hoore leydi ndi o holliti wonde hay batala ko wawi wodde gaga jaam ala deyre ala ɗum ɗonne kadi ene teska e ɗin konngudi ɗi suuti toon to Diamniadio e sanga kay oɗon forum invest in Sénégal gayniren e jayde stade coftal ɓalli ɓe gartiguey koye ɗiɗon salaire uji walla jobdele ɗe ganduɗa kay ko fate banggue yeyguuli ɗi ganduɗa kay ko les lions du Sénégal en tawe hen Jackson e wondude kay Sadio Mané Kalidou Koulibaly mo ganduɗa kay ko Mendy hay Gana Gueye ɓeɗon foof kay goto e mabɓe foof hollitama e o saaha to banggue jeeruji mum ngabbugol mum e tellugol mum ɗum ɗon ene tawe nder nde ɗon jayde nde ganduɗa kay ko stade bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min gaynide moon e ñalawma hande o ne hawri e no mbiɗen jeeɗiɗi lewru gandanɗa hoorema kay ko juillet hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo noon rendi woni ko ganduɗa ko siifa e kelle gadane robinet jaydeji leydi Sénégal joni joni garen e hello wongo ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni kalten koye alhaali ni ɗiɗo konngudi ɗi ɗi ganduɗa goto e mabɓe foof ƴefti ɗum o koto Diamniadio o e noon ko toon to galle mum cité Keur Gorgui on paami ko Ousmane Sonko ko ɗon puɗɗorto ɗen e sanga tigui ndew bismono e haalirde France 24 en jii won konngudi ɗi suuti ko fate alhaali dawrugol e wiide wonde tigui rigui so tawi Macky Sall yiiɗi ko gandanɗa hoorema walla haaɗimo o waɗa candidature makko e ɗiɗo sumgoji tijjaɗi yo andu kay leydi ndi deƴata koye kawo mawɗo wonatte kadi ko kawo mo ganduɗa hay goto wawata wiidema ko ni jogorde siforade ɗin konngudi noon en cuɓima artude hen nde bandiraɓe kadi goto foof wawata tigui rigui hayso ko banggue commentaire to adda hen miijo mum beele ko konngudi ɗi ganduɗa kanko mo ganduɗa ko hoorejo lande Pastef o hande eɗen gandi o wona pamɗuɗo e nder guesa dawrugol ko neɗɗo mo ganduɗa kay yimɓe hewɓe ene cuɓimo ene ndewe makko surtout jeunesse o beele ɗiɗo konngudi ha joni omo foti jokkude haalde ɗum walla koto banggue tan dawrugol saabi omo haala ko haalata ko gam wadde ko wiyete déstabilisation walla nappuden intimidation e ko way noon ɗum ɗon foof noon ko gueɗe ganduɗa kadi ko namde mbaɗɗen ɗon bandiraɓe nde mbawata wadde e commentaire uji mbawa kadi goto foof adda hen yiyande mum goɗɗum ko toon to Diamniadio en jii hoore leydi ndi o suuti toon konngudi ɗi ganduɗa kadi ko mantiniɗe ko adi foof e wiide wonde ko koɓe mbaɗata toon ko foof ko fate banggue heblanade investissement en eko way noon so tawi Sénégal udditi demi mum to banggue investissement ɗum ɗon foof noon e wade noon o wi wawata laatade wawata wonde c'est impossible ko hunde nde wawata wonde gaga jaam wodani ko ɗon tan yimɓe gandata jaam ɓuuri jama ɓuuri hammadi ɗum noon bandiraɓe ne battata haqqille no fewi jaam wawa duumade nder leydi ndi inchallahu taala kala ko leydi ndi yiiɗi ma heeb kala to leydi ndi yiiɗi yettade to banggue gartam to banggue kadi ɓamtare e ƴellitare ma heeb goɗɗum ko ɓeydi hen ko gandanɗa hoorema caggal ndew gayni ardade e leydi ndi hol janggo no gurdam makko jogor wade jii wone hooreɓe leyɗele hewɓe keewi ko yaade caggal leyɗele kañumen e famille munen kono noon kanko kam o holliti ko ɗo o jogor heddade e leydi Sénégal so leydi Sénégal no wayi siforade foof ko kamɓe e Sénégal naaɓe gurdata ɗum ɗon kanko e famille makko foof o holliti ɗum ɗon ɗin konngudi ko konngudi ɓurɗi tentinde e toon to Diamniadio hanki e vraiment ko hunde ganduɗa kadi o holliti omo weeɗi junggo makko jogorɗo lomtiyademo janggo o kanko hoorejo leydi ndi président Macky Sall wi kala jogorɗo arde successeur makko so tawi ene yiiɗi
omo pari walla omo hebli wallude ɗum hokkude ɗum jungo ngam kadi ɓe mbawa ɓamtude leydi ndi inchallahu taala. ɗum ɗo wonno ko jinnoɗen tan yewtude hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Allah jarama, on jarama, en beltinima bandiraɓe foof. To caméra to ko Ali Fall, kankone tigui jogori hedde toon to karallagal tongal to woni montage to ga e yesso haalirde nde ko musidɗo mon Adama Diop, on jarama. KP ari tekkinde posuji mon. Onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon, caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra. Ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP, keɓa application ma, posma tekka kopreje pofta. KP ngande ko kañum ɓuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata, tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata. Beele KP ko ɗon haadi, mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata, walla natɗa koye butikaji amen low press. Kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma, walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal. Wat téléchargé KP jeeya hoorema, jeeya jawdi ma, mbemna gurdam ma.